أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calminii on, min njuuriima on. Haa jooni eɗen ngarta e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawii oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e oɗo sahaa ko faati e asakal. Ko faati e asakal gila e ndema, haa e asakal jawdi, beyi e baali en, nayi en, haa asakal ko faati e kaalisaaji ɗi kuutortoɗen ɗo ɗi. Darsu ɓennuɗo en kaali heen ko heewi ko faati e asakal kaalisaaji ɗi kuutortoɗen haa e magasinji meɗen. Haa jooni heen njiɗɗen jokkude so Allah haaji. Eyi, so tawii ko neɗɗo mo ngannduɗaa wayno ko commerce, ko commerçant woni julanke, ma walla ko neɗɗo joƴƴinɗo jawdi muɗum to compte bancaire uji, walla ko nanndi heen. Oɗo en kaalino wonde asakal makko o teskoto koye kaŋŋe e kaalis. O teskoto ko menkelleeje 20 kaŋŋe e darsu men ɓennuɗo. So tawi won ko ɓocciti ma heen, aɗa waawi ruttaade e darsu aljuma ɓennuɗo o, inchallah ma faam. Jooni, haa jooni ko heen njiɗɗen noon haalde. Eyi, so tawi ko neɗɗo liggotooɗo, omo juloo, omo jogii miloŋaaji e magasin makko. Kono noon, omo rewee kadi ñamaande. Eyi, foti koye banque, banque rewata mo, ma walla ko neɗɗo rewata mo, ma ko waawnoo wonde fof. Omo jogii miloŋaaji 10 e bitik makko. Kono noon, omo rewee miloŋaaji 9. Ko rewetee e ñamaale ko ne wona miloŋaaji 9. Ɗum jooni, so itti heen hedde million heddoto, te million en mbino, so tawi ko ɗum tan neɗɗo jogii, o askata. En kaalino ko ɓurnoo famɗude ko woni miloŋaaji 2 walla miloŋaaji 3 e feccere, miloŋaaji 3 e 100 000, so tawi ko CFA o. Eyi, to yarata, to kaŋŋe yarata oɗo sahaa ɗo. Aha. Oɗo holno waɗata? Oɗo o askata. Hay so yoɓaani ñamaande nde tawo, omo liggoro kaalis o, kono o askata. Eyi. Walla ƴettuɗo prêt e banque, hay so tawi dagaaki kam, haɗeede haɗata waɗde. O ƴetti kaalis e banque, omo liggoro, o liggiriima fodde hitaande walla fodde lebbi, walla ko nanndi heen, fodde hitaande. Kono ko jogii e bénéfice makko, ko jeyi heen ko timmaani miloŋaaji 3 e 100 000, oɗo o askata. Hay so tawi ko miloŋaaji 100 o jogii, ɗi o liggorto, kono noon ko ñamaande. Ko ma o yaha haa ko jeyani hoore makko ko timma miloŋaaji 3 e 100 000. Wona so hitaande nde arti filtiima, o calcula ɗum fof, o yaltinana ɗum asakal. Eyi. Eyi, kono noon, so tawi bitik makko ne waɗi miloŋaaji, fodde miloŋaaji 10, omo rewee ñamaande miloŋaaji 9, walla miloŋaaji 9 e 100 000. E woni miloŋaaji 9 e feccere. Eyi, kono noon, omo jogii teereeji, eyi, teereŋaaji, maanaam parcelle aji leydi. Tawa wonaa to hoɗi ɗo. Eyi, omo jogii teereŋaaji, omo lelni. En mbino ɗiɗon jooni, ɓay o soodno tan omo joƴƴini, wonaa omo soodiri, omo yeyta, oɗo suma aska o calculta ɗum. Eyi. Walla otooji. En mbino, so tawi omo jogii otooji, hay so ko otooji 10 ɗi o dognata, somo aska o calculta ɗum. Walla galleeji keewɗi. Somo aska o calculta ɗum. Tawa wonaa galleeji ɗi o mahi mbele omo yeyta, walla ɗi o soodi mbele omo yeyta. Alaa, galleeji ɗi o soodi tan pour galleeji makko omo wona heen. Eyi. So tawi ko location o watta, ko kaalis mo galleeji ɗi jaltinta, on o calculta location muɗum. Kono noon omo jogii galleeji, omo rewee noon miloŋaaji 9, kono e bitik makko, kono noon omo jogii galleeji walla teereŋaaji. Oɗo teereŋaaji ɗi walla galleeji ɗi, so calculi, so tawi ne waawi yoɓde ñamaande nde, walla yoɓa feccere e ñamaande he. Eyi, so hoddiraama, o qiimiima ɗum, o yeeyiino ɗum, ina waawi yoɓde ñamaande nde, walla yoɓa e ñamaande nde haa ko heddortee ko asakal ne waɗɗi heen, oɗo o askat. Aha. Eyi, koko neɗɗo mo alaa goɗɗum. Kaalis mo o jogii o walla marchandise mo o jogii e bitik makko o, omo rewe ñamaande, hay so tawi wonaa ñamaande e bitik he o ñamlino, alaa. So ko ñamaande bannge goɗɗo wonno, kono omo rewe ñamaande kam. Ñamaande ko rewetee ko, so ittaama e ko heddi e bitik he ko timmata asakal, oɗo woni mo askata. Jooni noon, heddi noon, ñamaande nde o calculat goɗɗum ko o jogii, taw wonaa galle makko to hoɗi ɗo. Eyi, omo jogii otooji, heɗe otooji tati walla nayi. O calcula coggu otooji ɗi. So tawi ñamaande nde, so otooji ɗi naannaama heen, ko heddoto e ñamaande nde ko so ittaama e jawdi makko ndi o lelni banque nde, walla so ittaama e bitik makko mo o jogii o, ko heddoto ko askal ne waɗɗo heen, oɗo o askat. Aha. Eyi, ɗum noon, so a nanii ɗum, wonde ñamaande, so neɗɗo ina jogii bitik mum, kono ina rewe ñamaande fodde bitik o, walla ko ngannduɗaa so ittaama heen, o askata, ko taw wonaa asakal ndema. Eyi, remru alaa heen. Hay so aɗa rewe ñamaande, so tawii a soñii tan, a askat. Eyi, beyi e baali kadi, omo rewe haalis to bitik makko. Eyi, walla omo rewe kaalis tan. Kono noon beyi e baali makko timmi 40 coggu fodde asakal, o wiyetaake ñamaande ne calculé heen, alaa. O askat, ɗum haɗataamo askude. Ko gaskoowo kaalis, eyi, walla kaŋŋe, walla kaalis gal. Oɗo teskoto ñamaande to bannge haalis en. Eyi, oɗo teskoto ɗum. Kono noon, to bannge asakal jawdi, njahoori, ma walla asakal remru, ɗum ɗo ñamaande fukkata ɗum. Aha. Ñamaande fukkata ɗum. Eyi. Jooni noon, so tawii neɗɗo ina yaltina asakal, so o yaltini kaalis o, o anniyto. Woni geɗe baɗɗiiɗe heen ɗe o anniyto askude. Aha, nde wonnoo neɗɗo ina sakkoo, neɗɗo ina rokkira. Kono noon, piɓata ko anniya, ko ɗum ɗo ko asakal woni ɗo. Ko njaltinta ɗo ko a calculi jawdi ma, wona asakal ngonɗa yaltinde. Aha. Eyi. Kono noon, so tawii a ittii ɗum, aɗa aska, aɗa totta neɗɗo, waɗɗaaki e ma nde kaalanta mo wonde ɗum ɗo ko asakal. Alaa. Aɗa hokka, so ko bannde, so ko baawnooɗo wonde fof, aɗa hokka mo asakal. A aski, aɗa hokka mo. Waɗɗaaki e ma nde mbiyata mo, "Ndah, ko asakal, ko mi gaskuɗo." Alaa. Deƴƴu. Accu ni wiyaama ine aña. Wiide joomum ko asakal kokkumaami ɗo, ko mi gaskuɗo, ndehe. Alaa, ine wiyaama ni ine aña. Ɓuri moƴƴude ko waasde haala tan, kokka joomum en, so ko bannde en, so ko baawnooɗo wonde fof. Aha. Nde wonnoo, woɓɓe so a wiiɓe ko asakal tan, ɓalli maɓɓe ne ɗesa maayde heen seeɗa. Hay so tawi asakal ne waɗɗii ɓe, ehe. Nde wonnoo yimɓe men ko ɓuri heewde heen jaggiri asakal ñaamata ɗum tan ko neɗɗo baasɗo haa ɓurti walla ko nanndi heen. Eyi. E ko hono noon kadi, ine jeyaa heen, so a calculi asakal ma, so ko jawdi ma, njahoori ma, walla ngesa ba, a soñi, a yalti asakal ngal a calculi, ma walla so ko kaalis ma, walla magasin, bitik ma, a yaltini kaalis o, ngitta ɗum heen, njaawnoɗa. Hitaande nde yonti, walla remru en mbino alaa, wona hitaande, ko kala nde coñɗa ko nden ngaskata. A soñi ɗon, ɗon, hade goɗɗum jolde heen, ittu asakal ngal, mbaɗa ɗum bannge, eyi, nawana joomum en. Eyi. To waɗɗi to nawa toon. So tawi wayno wuro men, hono Madina ni, wiyaama kala gadduɗo asakal yo naw jamaa to, fawru nan toon, magasin ko toon asakeeje nawete, ma walla galle kaari en, ko kaari jogii asakal wuro ngo, kanko tottete, junngo makko waɗete, kanko feccata, walla ko nanndi heen. So a yaltini asakal ma tan, yawno nawa toon, eyi, no ɓuri yaawirde. Aha. Eyi. So tawi ko kaalis, kaŋŋe e no wiyeteno kaalis, wayno bitik ma jogiɗa, a yaltini asakal kaalis kadi, njawnoɗa nawa, pecca ɗum totteteeɓe ɓe. So tawi feccede, so tawi ko neɗɗo tottata, e njawnoɗa nawa ɗum gila law. Aha. So tawi to ngonɗa ɗo, ko hono ma en ngoni toon, jogiiɓe, askooɓe, jaggoowo asakal alaa toon. Ɗum noon, aɗa waawi naw ɗum bannge goɗɗo mo ngannduɗaa waasɓe nana toon. E hay so tawi ni to ngonɗaa ɗo waɗi waasɓe, kono noon wuro wonngo yeeso to ngo ɓuri waasde, ɓeen ɓuri tampude. Aha, ɓeen ɓuri tampude. Aɗa waawi ittude heen, nawa toon, eey. walla ƴetta asagal ngal ni nawa toon. Aha. So tawi wiyama noon ine aña egginde ɗum ko ɓuri juutde e yolnde nde ngannduɗaa ine addana neɗɗo ustude njuulu. Woni holɗum? Kilooji 48. 48 kilomètre. Nawde ɗum ko ɓuri ɗum wiyama ine aña. Aha. Eyi. Wiyama ni kadi dagotako so wona hunde ɓen ɓuri wasde. Eyi, so tawi kamɓe fof poti basal, nawa ɗum fodde kilooji 48, gitta ɗo, tawi wasɓe nan ɗo. Hono wonɓe to ɓe ni, nawa to, ko ɗum woni dagaki. Kono so tawi ɓe ɓuri wasde, ɓuri haɗojinde hen kadi, ala basi, aɗa wawi nawde. Ko ɓuri hewde hen ni, aɗa wawi nawde. Eyi. Aha, nawa to ɓurɓe wasɓe to e to. Aha. Eyi. Kono noon, so tawi kamɓe poti basal maɓɓe, te timmani kilooji 48, aɗa wawi nawde, kono noon ine aña. Aha. Eyi. Asagal ngal ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri moƴƴude to ndemɗa ɗo, miskineɓe wonɓe ɗon ɓe hokkaɓe, walla jawdi ma to orata, ne dawa, ne jofta. Yi'oɓe ɓe ne pawi hen gite muɗum, miskineɓe ɓe ɗon, hokkude ɓe hen kadi ɓuri hande. Aha. Eyi. So tawi noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa dagotako hen, so tawi ko geɗe ɗe ngannduɗaa dagotako hen, ko geɗe jeeɗiɗi. Aha. Ine jeeya hen egginde asakal ngal e nokku mo ngannduɗaa ko toon asakal ngal waɗɗi. Aha. Ko ɗo ngaskata, ɗo liggiɗa jawdi ndi, nawa bangge goɗɗo taw wona ɓen ɓuri wasde. Aha. Ɗum ɗon ko dagotako. Yonata, asakal ngal yonata. Ine jeeya hen musidɓe meɗen wonɓe leyɗele tubakoɓe. Eyi, wonɓe Europe en, Amérique en. Oɗon mbawi addude gure meɗen ga, neldude ga asake mon. Kono noon ko ɓuri hewde nana toon to leyɗele tubakoɓe to, kamɓe ɓuri handude asakal bal hay wonɓe gaaɓe. Ne heewi e ɗanniyankoɓe meɗen eɓe kandi e asakal. Eɓena toon location koko waɗɗiɓe, koɓe yoɓoɓe to ɓe ngoni e geɗe nanduɗe hen, geɗe nanduɗe. En kaalino jaggoɓe asakal, en mbino kala mo ganduɗa, hay so ko jogui ko ne timmi coggu asakal, omo foti askude kanko. Kono ko jogui ko, so wi omo wurna hen ko waɗɗi e dow makko ko, ɓesgu ngu o jogui ngu, o wawa wurnude hen ɓesgu ngu fodde hitande, o ne jagga asakal. Leyɗele tubakoɓe ko ɓuri hewde e wonɓe toon, yimɓe, sa foti askude tan, sa daari ma yi bandiraɓe maɗa, ma yi africain ji, walla boom so tawi ka sénégalais ma yi toon sénégalais ji ni, handuɓe jaggude hen. Ɓen noon ɓuri hande, ɓen yi'oɓe aɗa dawa, aɗa jippo, aɗa liggo to liggiɗa jawdi ndi ɗo, ɓen ɓuri handude hen. Eyi, kono noon egginde toon gacca ɓen, aɗa nawa bangge goɗɗo, taw kadi wona ɓeegane ɓuri wasde. So tawi ko ɓeegane ɓuri wasde, ɗum ine tagi. So tawi noon ɓeega ɓurani wasde ɓeya, egginde nde hankkadi mbiyeɗa ko sellata. Eyi. Ko hono noon kadi geɗe ɗe dagotako ɗe, ko wayno ndema, asakal ndema. Ko ma ɓenda hankkadi ñaamo, wawa ñaamade. Eyi. Nde asakal waɗɗo hen. Ɓendani taw, gila ɓendani jaltinɗa asakal. Ɗum ɗo so ɓendoyi kadi asakal yaltan hen. Sabu asakal ngal jaltinɗa ngal, ngal yonani, ngal yonata ɗum. Ko ma ɓenda ha wawa ñaamade, hankkadi asakal nde waɗɗo hen. Aha. Eyi. So tawi noon a yaltini gila suwa ɓendude taw, hankkadi a yaltinani asakal. So ɓendoyi, ko heddi ko a yaltinan hen asakal. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi, neɗɗo gaskuɗo o ñamande, en mbino ñamande, a askata ɗum so wona ñande tamɗa ɗum. Ñande ñamande nde joɓeɗa, ñande hen gaskata. Hay so tawi waɗi toon duuɓi 10, ko hitande wotere nde gaskata. Aha. So tawi a yaltinani ñamande nde, aɗa wonmo ndewata to million walla soko million ngaji ɗiɗi, aɗa aska ga calculorɗa ɗum hen. Kala nde ñamande nde aroyi, so tawi ko ɗo e duuɓi 2 walla duuɓi 3, a yaltinan asakal muɗum, sabu ko mbannoɗa ko, ɗum ɗon yonata. Eyi. Ɗum woni ko a aski ñamande nde, ko adi aɗa tama ñamande nde. Ko hono noon kadi soodoɓe bagage, ndumba bagage o mofta, ha prix bagage o ɓeydo. Eyi. Walla kamɓe so ndungu o silti, so tawi yimɓe ɓe coñi gerte nden, ɓe coodata gerte ɗe, ɓe mofta. Ɓe moftana ha ndungu wona e arde. Hey, ɓe gona e yeyde gerte ɗe. Ɓe puɗɗo yeyde gerte ɗe, ma walla bagage mbawnoɗo wonde fof. Eyi, Bagage oɗo ko ceeɗu o sooda, kono noon ko dabbunde o ɓuri waawde huutoreede. Eeyi, ko comci dabbunde o soodi ɗum, omo mofti, wonaa omo udditi bitig omo yeeya, alaa, o sok ɗum e magasin. So tawii sahaa mum yonoyi, haa o yeeyi, ko ndeen o yaltinta asakal muɗum. Aha. Wonaa ñande fof, hitaande fof tan, ko omo dumbi ɗum, ko hitaande fof tan asakal ne yalta. Walla hikka gerte keewi no feewi, walla kala ko waawnoo wonde o soodi, o waɗi e magasin ji, o uddi, mbele haa ɗo e duuɓi 2 walla duuɓi 3, taw hankadi prix o ustiima, prix o ɓeydiima, o fuɗɗo yeeyde. Oɗo ko nde o yeeyoyi nde, ko ndeen o yaltinta asakal. Oɗo noon so askii ɗum, gila ko adii nde o yeeyoyta, so tawii o yeeyoyii ɗum, zamaanu mum yonti omo yeeya, oɗo haa jooni o askan kadi. Aha. Walla ñamaande makko ngannduɗaa mo ñamli o, on ko baasɗo. Eeyi, o sahaa ne waasi, o waawaa yoɓde mo. Ndeen ñamaande yaltinantaake asakal, ko maa nde o tamoyi ɗum fof. So yaltinanii ɗum asakal, so on heɓoyi, so yoɓii mo, o yaltinan asakal. Aha. Eeyi. Kono noon kadi en kaaliino yimɓe njeetato ɓe ngannduɗaa ko sifaaji jeetati ɗi ngannduɗaa ko ɗiin jaggata asakal. Eeyi. So a nanii ɗum noon, wonaa sifaaji jeetati ɗi fof ma hawre e neɗɗo, alaa. Kala heen gooto ne jagga asakal. Eeyi. So tawii a hokkii goɗɗo mo wonaa on, en mbino maccuɗo kalfaaɗo omo wonde kalifa makko. Kalifa makko waɗɗii yo nafqu mo. On jaggata asakal. On so a totti, yaltini asakal haa gasi, a totti on, haa jooni a askaani. Asakal ngal ne waɗɗi e dow hoore ma. Eeyi. So tawi, hono noon kadi neɗɗo gaskoowo, o limi magasin makko, ko woni heen ko, o tawi omo foti askude, masalan, million ŋaaji 2. O yaltini heen, so tawi o yeeyata ko comci, o yaltini comci fodde million ŋaaji 2, o aski. Asakal ngal timmaani, sellaani. Ko kaalis o foti yaltinde. Aha. Kono yaltinde ɗum marchandise, asakal askirtaake marchandise. So tawi ko marchandise njogiɗaa, asakal ma teskete koye kaalisaaji ɗi kuutorɗen ɗo ɗi. Walla kaŋŋe. Aɗa waawi yaltinde e kaŋŋe. Kono noon e marchandise o jaati, jaltina hono ndema ni, jaltina heen fodde asakal ngal, sellata. Neɗɗo askirta marchandise muɗum. Eeyi. Walla ko booluuji njeeyata. Calcula asakal ma, poɗɗa askude ko, jaltina ɗum e booluuji, tottira. Alaa, sellata. Walla bane debbo walla goɗɗo mo njiiduɗaa ne ari, ne yiɗi, ne darta e ma booluuji, ko ɓiyum ne rese walla ko nanndi heen. Tan jaltina booluuji ɗi, kokkaama e booluuji e paanuuji siwooji, calcula fodde hawra 20,000, calcula ɗum asakal ma, sellaani. Sellata. Ɗum kam a hokki ɗum bane debbo. So asakal ngal sa calculi kadi haa jooni a yaltinan ɗum kaalis. Ɗum woni marchandise yaltinantaake asakal, kaŋŋe e kaalisaaji. Eeyi, hay so tawi ko marchandise jeeyata. Hay so tawi ko marchandise oɗon jeeyata kadi haa jooni sellata. Eeyi. Ko hono noon kadi jaltinɗo geɗe ɗe ngannduɗaa asakal ne waɗɗi heen ɗe. O yaltini geɗal gootal ga gonngal. Holɗum? Ndema makko. Nde o calcule ko foti yaltinde e asakal ndema, omo foti yaltinde kadi asakal beyi e baali makko. To beyi to, o yaltin toon kadi coggu ndema ka, sabu omo foti yaltinde hedde kilooji 200 gawri. Eeyi, o calcule kilooji 200 gawri ɗi ko hawrata e ndema he, o yehi o yaltini ɗum e jawdi he. O yaltini ɗum e dammuwol. Sellata. Ko hono noon kadi ndema, ko ndemɗaa ko, ko ɗum woni ko ngaskata. Wonaa aɗa calcula, aɗa yiɗi gawri ndi, gawri ndi noon sa calculi ko poɗɗa askude ko, ko kilooji 300 poɗɗa askude. Kilooji 300 sa yeeyi no foti hawrata 20,000, jaltina 20,000, alaa, sellata. Haalis o asakal mum ko bannge, ndema asakal mum ko bannge, beyi e baali asakal mum ko bannge. Eeyi. Oɗo waawaa lomta, yaltinantaake ga goɗɗo o. Eeyi. Ko hono noon kadi, haa ko remetee ko ni jaati, a remi makkaari. Eeyi, aɗa foti yaltinde asakal e makkaari he fodde soko kilooji 100 walla ko nanndi heen. Njaha njaltina ɗum e gerte ma he laaw gootol, sellata. A remi gerte e makkaari fof. Aha, njaltina asakal gerte ɗe e makkaari he walla asakal makkaari ndi e gerte ɗe. Haa jooni sellata. Aha. Eeyi, so tawino ko geɗe ngannduɗaa ene aña, ene sella, ko kaalɗen ɗo ko fof, so neɗɗo waddaama heen gooto, yo anndu asakal makko sellaani. So tawino ko geɗe gañaaɗe ɗe, kono ene sella, kono ene aña, ɗum woni yaltinde kaalis, caggal qiimaade ɗum. En mbino ndema yaltinantaake e bannge kaŋŋe e kaalis, walla yaltinane to bannge jawdi. Kono noon, so tawii ko kaalisaaji meɗen ɗiɗo ɗi ñaameten ɗi, Hey, ko qiima o jiɗɗa yaltinde. Wiyama to bangge ndema to. Aha. To bangge ndema to. Ine sella, kono noon ine aña. Aha. Kono noon aña koto bangge asakal muudo hoore. Korka. Asakal julde korka aña. Kono noon wona tan asakal, no wiyeteno ndema. Eyi, walla asakal, to bangge jawɗele ma. Eyi, wiyama ko asakal muudo hoore ko toon woni to aña. Aha. Kono won wiɓe kadi ha joni ine sella, kono noon ine aña to bangge ndema. Eyi, kono ko ɓuri lollude ko kam ndema. 100 kiloji 10 poɗɗa askude, walla 100 kiloji 3 poɗɗa askude, yaltin ɗum e ko ndemɗa ko gaska. Taw wona aɗa jagga ɗum, aɗa qimo ɗum e bangge haalis. Ɗum woni ko ɓuri lollude ko. Aha. Ko hono noon kadi, so tawi ko marchandise ma, boutique ma, walla kaalis aɗa waɗi banque, yaltinde asakal ngal. E yaltinirde asakal ngal e bangge, mbiyannomi, ko adi lewru hitande, ko adi lewru hitande timmude, ala baasi. E lewru walla ko ɓuri famɗude lewru. Heddi hen hitande ko lewru, korka ari. Kono noon, koye humtorandu ponnoɗa askude, woni lewru rewndu e korka ndu ponnoɗa askude, kono a yaltini ɗum e korka he, ala baasi. Kono so ɓuri lewru tan, so woni lewru e feccere walla lebbi ɗiɗi hankkadi sellata. Aha. Eyi. Ɗum noon woni ko ɗum noon wona bangge remru. Remru en mbino ko ma timma tan, ha wawa ñamade nde sella. Aha. Eyi. Bandiraɓe, ne wayno ko joguiɗen e hojomaji timmi. En kaɗan ɗo, inchallah, so Allah artiri en, ñalawma aljuma paaɗo. Jokken ha joni ko fati e asakal. Wonno ko yewtere meɗen Konngol L'Islam, ɗo e ayaw meɗen Pini TV. Eɗen jaranno to bangge caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng, to bangge montage Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.